laareedi laaminoodi naalon ko yagal ngal ko ndiɗo wonno geɗal ko boyenta Hathor, la divinité Hathor en Égypte antique. Hathor non ko en fait no windori non tigiri ko hawtuɗo hoore. Hathor, la divinité Hathor en Égypte antique. Hathor non ko en fait no windori non tigiri ko hawtuɗo hoore. Ko ɗum windi ko ɗum woni inde windi non tigiri ko hawtuɗo hoore. Kono mi annda no ɓe debirori ha kamɓe ɓe ko ɓe waɗi ɗum Hathor. Andi yaari ɓe windata mase ɓe masata. Mase ne ko kamɓe ƴettata mase ɗe waɗa. A faami? Donc joni noon ɓe ɗumanni Hathor noon ko Hathor woni nene hoore woni Horus. C'est-à-dire que en fait ɗi laareji ɗi yiyata ko fi société on honno organisori. C'est-à-dire que kala lanɗo haray ko yo taskito no hoore no Horus, divinité Horus on naɓirta aduna mum on noon ko ɗon o ƴetta gandal ko ɗon kadi o tororto Allah. Hathor ko nene lanɗo on. Andi lanɗo no mari nene lanɗo la reine mère ko ɗum woni Hathor en réalité. Hathor noon ko nagge deye hono muyninowe hono ɗinte Pular nagge si muyninayi yejjiti har ferne mi jonnan ɗo har ferne kono hara nagge nge muyninayi quoi ko ɗum woni symbole Hathor ko sifa ngen nagge woni symbole Hathor a faami Hathor noon ko windi kon tigiri ko hawtu hoore maɗum hawa hoore c'est-à-dire que hoore ko oya ko hoore ko Horus maintenant hawa hoore ko nene Horus andi ko ɗum ɓenta derrière une grande dame derrière un grand homme il y a une grande dame mais on grande dame ɗon ko hombo ko nene makko en fait andi yimɓe sikke ko ɓeygu makko mais ɓeygu ma la plupart des grands hommes ɓeygu li munni ko kataji nafata ko jiidirawo bandi boy jiidira bandi sa dartinike ɗum noon Lamin accu ayin ɗo Hathor ka woni e muyninde ɓiɗɗo mum ono ɓiɗɗo makko ɗo ko ɗo inte li hino ko divinité égyptienne inteno li wonde ɓe namo ahi wonde ɓe namo li voilà ko divinité égyptienne ɗo inteno li oɗo no woni laareedi kala naalanko waɗowo musique yimowo a faami kono ko Hathor ko hawa hoore on kanko wonno nene Horus kadi a faami donc kanko woni ɓeygu Siré woni Osiris voilà donc piiji ni bon mais ɗum ɗo quand même ɗum ɗo la windude mi yaltina en ɗo après mi pose ɗo PDF on eyi andi docteur Lamine ɗum komi haalanayinoma kulle o hono innete si yimɓe ɓen yeehi sukkere ni e piiji goɗɗi waɗoji mi landoto ɓiɗɗo kawal ngon o nulda elan photoji mum fof ɓayri minen miɗe andi toon Fuladu exactement voilà adda sa heeɓi feere franchement mi ɗomana m'intéresse après kadi lan andi no moƴƴani andi mi yetta mi fenantama andi kame wonde ka wonnen ɗo enen fulɓe ɓen gande busno majjirin hara ko hoore puynam ɓole billahi wallahi par ce que mawɓe yimɓe busara no andi piyum négligence fi hina siɗɗo maɓɓe hina ɓiɗɗo maɓɓe maɗum hina siɗɗo maɓɓe maɗum dal kamɓe ɓe faala mawnu yoɓe respecte ɓe jonnata ɓe mayida noon e mum min mi yiɗum ha mi ronki are harɗa mari hakkilki ciwano si ɓe yi c'est que si ɓe ari ɓe tawi an hiɗa intéressé mum hiɗa jiñani ɓe faala andude yimɓe bus billahi ko ɗon ɓe bloquata ma ɓe jonnata min mi ɓiɗin